Anndi ni mo sikkude gouvernement Guinée on ko besoin ko dénigrement Elhadji Cellou Dalein, parti maɓɓe on, enen fulɓe ɓen ɗon ɓe nodda mo, ɓe ɓannita mo. En fait, buy no sikkude ko wonno kon tan Alpha Condé ko ɗum woni hannde. Alors que non, piiji ɗin change la Guinée. C'est pas ça. Ɓee ɗo ɓe mari golle, ɓe haajaaka e ko woni feƴƴude réseaux sociaux, en fait. Ɓe mara tan fii ɗi piiji. Donc, paykun kun, imo perdude, mais hara o annda imo perdude. Parce que mo sikkude ɓen ton no suivude mo, ɓen ton no watta miila e ko woni yewtude kon ɗo. Donc, mo ni mo habbi ɓen ɗo yo ɓe noddu mo, ɓe ɓannita mo, en fait. Mais non. Mais non, ɓe nodda mo, ɓe ɓannita mo. Ɓe haajaaka. Ɓe haajaaka. Ɓe haajaaka e ɗum, hay ɓe ndaarta mo, hay innugol mo ko, c'est-à-dire hay fus ɓe haajaaka e makko. Min noon ko mi faala innude yimɓe ɓen. Ɗum ɗo waɗi wo, si foppu yalti contre paykun ko on yalti ɗo de, ko mi innata sele mo. Mo kala e selu mo, o waɗa vidéo ji makko ɗi yo dénigre. En fait, ta goto yalti yennindira e makko, ta yimɓe ɓen jaabondira e makko. Parce que on jonnay mo bawa. Taw puuson ɗo haa yalto yennon gouvernement o. Taw puuson ɗo haa yalto yennon Bah Oury, maa ɗo Ousmane Gawal. Parce que, en fait, ko son waɗi suga ɗin piiji ɗon, ɓe ɓannita mo. Est-ce que ɗon faamde? Merci bien, merci. A faami? C'est-à-dire ko oɗo message, c'est très important. No, mo ɗo oɗo message, mo doit naneede jama, no doit hettagol, ndo faama ɗum ɗo. Ta gooto jonno mo pouvoir mo faala. Si wonaa jama on ka réseau ɗo jonni mo pouvoir on heɓata mo. Miɗo anndi plan wonɗo. Ɓe proposana mo fus, ɓe noddaali mo, ɓe eɓɓana, ɓe lanna, waɗanaali mo goɗɗum. Hay e fus, jama ko fus o waɗanaaka. Hay e fus. C'est-à-dire o faala tantude pignon makko, o ndaara si tawi e Marseille. Ko kanko faala naatude ka palais, ko kanko faala naatude ɗon. Ma ɗum ɓe yimɓe yalta ɓe attaque mo ɗo yenna woɓɓe goo sabu makko, parce que ni si woɓɓe goo yalti attaque membre de gouvernement on sabu makko, haray kanko heɓi ko faala ko. Ko ɗum noon juste jooni o faala. Kala mo yaltuɗa ɗo attaque ɗa fii makko. Gouvernement on ko besoin ko yo attaque Cellou en fait. Mo sikkude. Anndi ko waɗi kon pay, hono Alpha Condé ko waɗi kon Doumbouya. Yimɓe enen fulɓe ɓen soutenuɗen mo, encourage ɗen mo, yimɓe ɓen ari kellani mo, jonni mo visibilité, mo sikkude ɓe to kadi. Ni ko ɗum ɗon ɓe besoin en fait. Et puis sa ndaari ɗo ni, et puis sa ndaari ɗo ni, jama on kala mo yalti ɗo yenni membre de gouvernement on sabandema makko, nden ñande ma bimmina ñande ko on ɗon o watta fond d'écran. C'est-à-dire o ara kisan o affiche on ɗon. Haray mo ɗaɓɓude neɗɗo mo ɓaaro e hoore muɗum on. Sa ndaari ɗo, hay kala ko woni ɗaɓɓude min ni on, mo habbini ni. Merci bien. Je le sais. Jooni, gila o fuɗɗi waɗde ɗo, hari o affichal Doumbouya officiellement, ma affichal woɓɓe ko ka membre de gouvernement officiellement ka page makko, ara o manta ɓen non. Kono way tun jooni o tawi woɓɓe goo fuɗɗaama attaquede fii makko, fuɗɗaama attaquede jooni o fuɗɗi karde ɓaaro e hoore ɓen non. Ɗum non ko jama on jonta mon pouvoir ɗo. Ah, o hooti hannde Sénégal ka? O hooti hannde Sénégal? Normalement ko hannde mi sikki o duwano o hootude Sénégal. Hannde o duwano o hootude. Awa ɗin audio ji si yalti, o yahay kaso Sénégal. Ko min wowlani on ɗum. Non, o alaa hannde kadi place ɓuttu Sénégal on. Ɗum ɗon c'est fini. O alaa to ɓuttu hannde kadi. Min ni on, si ɗin audio ji ɗo yalti, ye henan on. Ɗin mi waɗoyay vidéo on TikTok mi partage audio ji ɗi. O kanko enregistré Hajja Halimatu. Si ɗin audio ji yalti, o yahay kaso Sénégal. Parce que o mara droit enregistré goɓe. O yaaka maɓɓe. O fijida e maɓɓe, o enregistra ɓe. Oui. Faama, ok. Allo? Assalamu alaikum. Nana to. Jam tun. Min ni Paykun Saare kan ko très simple, ko yimɓe ɓe woni mo townugol non. Si yimɓe ɓen alano mo ndaarugol, harayno fii makko towano. Ah, ko yimɓe ɓe woni mo townugol. Sa yi hani mo waɗde ko woni waɗugol kon fof, yimɓe ɓen no ndaarde mo. Ko ɓay jama on alaa golle non, ko sabe dema ɗum ɗon. Haɗum jama on a duwanooka tewtagol mo ko poroparanoto. Mi anndaa ko hombo woni ɓaawo makko, mais ko mi anndi kon, ko kamɓe woni ɗaɓɓude relation gouvernement on. Na gouvernement recrute mo de. Ɗum ɗo woton tooñu gouvernement, woton tooñu Colonel Mamadi Doumbouya, gooto recruta Paykun Saare, gooto yoɓa Paykun Saare, ɓe ɗaɓɓay woni relation gouvernement on. Mais fii heɓugo relation maɓɓe, ɓe sikkude gouvernement on no besoin yo ɓe critiquer. Sara, mi wayni ka nan. Awa, merci beaucoup. Ɓe sikkude gouvernement on no besoin yo ɓe critique El Hadji Cellou Dalein, ɓe critique parti maɓɓe on fii yo ɓe naatu ton. Alors que non. Alors que non. Jooni ko très simple, ɓay mo anndi mo hooli, jooni yo hootu ko pays, ɓay mo tanƴini kanko aray kanko e maɓɓe ɓe Non, o hootata taw, parce que mo habbi relation maɓɓe, mo habbi relation, ko mission en fait o jokki fii no heɓira relation maɓɓe, il faut que o yalta o waɗa ko woni waɗde ɗo kon. Ko ɗum waɗi mi inni wota gooto tewto mo, haa yalta ɗo waɗana Colonel Mamadi Doumbouya en vidéo, sikka haray gouvernement on no añi fulɓe ɓen, no recrutude yimɓe contre fulɓe ɓen. Na goonga few. Ɗum ɗon miɗo mari no renseignement kadi ko laaɓi pew kala ko mi yewtin ɗo e hena. Min relation ji an ɗi na affiché teɗi réseaux sociaux. Mes relations ne seront jamais affichées sur les réseaux sociaux, mes connaissances. Mais miɗo mari relation ji ko ɓadi nokkeeli ɗin fop. Kala relation, c'est que kala information mo mi faala heɓude, mi ɗaɓɓay mo mi hendoto. Parce que miɗo mari relation ji. Donc, yimɓe kelɗuɓe kadi na yimɓe jooɗiɓe réseaux sociaux. Donc, ko mi innata on, ye henan on, Paykun Saare o recrutaka fii yennugol leñol, fii yennugol El Hadji Cellou Dalein, fii yennugol parti on. Le gouvernement guinéen ne connaît pas. Ne connaît pas son travail sur les réseaux sociaux. C'est lui qui cherche des relations avec le gouvernement guinéen. Personne l'a payé pour ça. Ɗum ɗo woto puuson ɗo haa sikkon ko nelaaɗo de yalton contre maninkaaɓe ɓen, ma soosooɓe ɓen, ɓen tigi no méfier makko, parce que ɓe anndi ko waɗi kon El Hadji Cellou Dalein o waɗoyay ɓe ɗum. O waɗoyay ɓe ɗum. O ɗaɓɓay woni relation e gouvernement. C'est simple que ça. Mi anndaa noon kombo no woni ɓaawo makko. Naa dow.